Nan, wa ida tallaqtumu nisaa, so on ceeri rewɓe, fa balagna, ɓe ɓallima, wona ɓe njettima, so yettima kay ngana heɓtataake. Fa balagna, ɓe ɓallima, ajalahunna, laja maɓɓe, eddaaji ɗi ndaari gasde. On sahaa fa amsikuhunna, tawde aɗa yiɗi mo, jogito mo, bi ma'rufin, no moƴƴiri, tawa lor alaa. Aw sarrihuhunna, so ɗum alaa, ngoppaaɓe. Ngoppon ɓe bi ma'rufin, no moƴƴiri, mbaason artirde ɓe haa edda gasa, ɓe daña gorko goɗɗo. Wala tumsikuhunna, hoto njogitoɗee ɓe e ruttude ɓe diraran sabu lorlude. Li ta'tadu, nga haa njawton, eywa, a nani de, haa njaggiton. Hoto mbaɗee noon. Wa man yaf'al zalika, kala mo waɗi ɗum, faqad zalama nafsahu, tooñi hoore mum. Wala tattakhidu, hoto njogitoɗee ayatillahi, aayeeje Allah, huzuwan, ko jalkitorgal. Wazkuru, ciftore, ni'matallahi, neema Allah, alaykum, mon. Wa ma anzala alaykum, e ko Allah jippini mo minal kitaabi e Qur'aana, wal hikmati e ñaawooje gonɗe e Qur'aana, ya'idukum bihi, Allah ene waajoro on ɗum. Wattaqullaha, kulee Allah, wa'lamu, ngannde, annallaha, Allah, bi kulli shay'in, kala huunde yo huunde, alimun, ko gannduɗo. Wa ida tallaqtumun nisaa, so on ceeri rewɓe noon, fa balagna, ɓe njettiima ajalahunna, laje maɓɓe. Hankanti laje ngasi, dewgal gasi, edda gasi. Ceergal, a seeri debbo, edda mum gasi. Fala ta'duluhunna. Aan baamum debbo o, e aan baamum gorko o, hoto kaɗee rewɓe ɓe an yankihna, nde ɓe ndesata azwajahunna, worɓe maɓɓe, seernooɓe ɓe ɓe. So gorko seeri debbo, edda gasi, gorko o e debbo o kaaltidi, nanndiri. Eywa, gorko o felliti artirde debbo o e dewgal mum. Eywa, hoto kaɗee onon baabiraaɓe wiide on mbiyon on kumata. Ko wondi ma heen? Wonaa ko ko ɗaccuno o tawtoyta. Ko wondi ma heen, so mo yiɗi tan ɗaccoya. Hoto kaɗee ɓe resteede de. So worɓe maɓɓe ngari mbino ndesta ɓe, hoto kaɗee ɓe ɗum. Ñinnen baɗam goto seeɗa to ɗo gorko o ten. Baɗam goto ñinnen seeɗa ɗo gorko o ten. Miɗo joɓa. Caggal mum kala o wi wartana debbo, famum debbo seeɗa. Ala, o yoɓat teŋe tan. Yo yoɓ teŋe ɗe haa para tan, ɓe kumtane kadi. O yoɓat teŋe tan. Yo yoɓ teŋe ɗe kam. Baabiraaɗo fota salaade. Tagaaki o salo. Ko ɗum kaɗaɗa. Mbiɗa ka sa tawi tan ɓe nanndiri kanko debbo e gorko o kay. Aan baaba alaa ko wondi ma heen. Aan baaba wonaa haaju ma salaade. So ɓe nanndiri tan aan baaba wonaa haaju ma salaade. Alaa. Ko gorko e debbo so ɓe kaaltidi, ɓe nanndiri, ko ko ɗaccunoo o tawtoyta. Kanko anndi ko ɗaccunoo toon. So ɓe nanndiri o welaama tawtoyde ko ɗaccunoo ko. Alaa ko wondi ma heen aan ba. Aan kay baaba waɗan ma tan ko humde. Heddi noon teŋe ɗe rewata ɗe noon yo yoɓ. Haade makko ardande debbo kay yo yoɓ teŋe taw. Après o watta kesi kadi. Ɗum woni ida taradaw, so ɓe mbelondiri, alaa ko baynahum, hakkunde maɓɓe, bil ma'ruf, no moƴƴiri. Zalika, haɗeede hadde rewɓe ɓe, haɗeede hadde debbo o reseede. Yu'azu bihi, ene waajoree ɗum, man kana minkum, on laatiiɗo e mon, yu'minu billahi, ne goongɗini Allah, wal yawmil akhir, ne goongɗini ñalawma Allah cakkitiiɗo, ko on waajete. Mbiyeɗaa hata had debbo o reseede. Waaccorto ɗum noon ko kulɗo Allah o wi. Wasata hadde debbo ɓiyum resteede e gorko ceerno ɗum ko kulɗo Allah. Ndeke yo hul Allah woppa. Zalikum, ɗum mon, azka lakum, ɓuri moƴƴande on, wa adharu, ɓuri laaɓde wonande on. Wallahu, Allah, ya'lamu, omo anndi ko woni e mum maslaha, wa antum, onon, la ta'lamuna, on ngannda. Wadde ko yamiri on ko mbaɗe. Wal walidatu, yummiraaɓe. Wal walidatu, yummiraaɓe. Yurdi'na, eɓe muynina, awlaadahunna, ɓiɓɓe maɓɓe, hawlayni, duuɓi 2, kaamilayni, timmuɗi. Neene jibinɗo ene muynina ɓiyum duuɓi 2 timmuɗi. Ɗum noon ko liman araada, wonande muuyɗo, an yutimma rada'ata, nde timminta muynam. So tawii debbo yiɗii timminde muynam mum, ene sella o muynina ɓiyiiko duuɓi 2 timmuɗi, oto ɓeydu heen noon. Duuɓi 2 dagaaki ɓeydude. E cukalel ene muyna, kono hoto ɓur duuɓi 2. So ɓurii duuɓi 2 tan, o muddiɗat. On to ko wiwere. Ene manka, kono hoto ɓurtu. Wa alal mawludi lahu. Ene waɗɗii jibinanaaɗo o, baamum cukalel ngel, rizquhunna, ñamminde yummiraaɓe ɓe, Wa kiswatuhunna, holtinde ɓe, tawde kay debbo o ko ceeraaɗo. So debbo o ko ceeraaɗo ne galle mumen, omo jogii ɓinngel ma muynowel tawde ko ba in o seera. Wonaa rajiye de, rajiye yahata. Ko ba in, o seera ko ba in. Waɗɗanooki mo ñamminde mo. Kono so mo muynana ɓiye, a ñamminan mo, a yarnan mo, a holtinan mo. Ko amma rajiye kay ko force. Ko debbo ceeraaɗo ba in. O so ene muyninan ma, aan baaba o ko obligatoire, ñamminaa mo, koltinaa mo. Bil ma'rufi, no moƴƴiri fodde no mbaawruɗaa aan baaba. La tukallafu nafsun. Fittaandu noon fawetaake illa wusaha, so wonaa ko waawi. Fittaandu fawetaake so wonaa ko waawi. Ko waawaa so fawaama mum tellata, jaɓata. Kala ko neɗɗo waɗi ene waawi. So waawaa tan watta. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Allah wi mi defata fittaandu so wonaa ko waawi. Kala ko njiiɗaa Allah wi ya wat tan kala waawi. So waawaa o wiyataama noon. O defataama ɗum nde wonnoo mande a waawaa. Wonaa defaaka fittaandu illa wusaha, alaa. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Fittaandu defaaka so wonaa ko waawi. Alaa ko Allah defata fittaandu so wonaa ko waawi. Allah defata fittaandu so wonaa ko waawi. Ko waawaa fof defata. Allah jaɓata ɗum waɗde ma. Kala ko mbaɗɗa, tan kala waawi. So waawaa tan watta. So neɗɗo yettiima sa tan sajjitiima, omo waawi, so waawaa tan watta. Sa ya ƴettoya, a waawaa. Ƴettooɓe ene mbaawi. Kala ko neɗɗo waɗi, ene waawi. So waawaa tan watta. La tudarra walidatun. Hoto lorlu jinnaaɗo debbo o bi waladiha, ɓinngel mum. So tawii aan debbo ka ceerɗo e gorko, ɓinngel muynowel aɗa jogii ɗum, hoto salo muyninde ɓinngel ngel. Aan debbo o. Hoto salo. Hoto salo. Walla la tudarra walidatun, lorletaake walidatun, jinnaaɗo debbo o bi waladiha, sabu ɓiyum. Jinnaaɗo debbo o lorlirtaake sabu ɓiyum. Hol ɗum so wi o muynaani ɓiɗɗo hoto porsem? So tawii gorko e debbo ceeri, debbo o ene jogii ɓinngel muynowel, o wi mi muyninaani, o waafti ɓinngel o joƴƴini, hoto porsem, hoto lorlu mo, o wi ko muyninaani ko pew, ko ceeraaɗo, yaa laawol makko. Wala mawludun bi waladihi. Noon ne jibinanaaɗo o, baamum ɓinngel ngel, oon ne kadi hoto lorlire bi waladihi sabu ɓiyum. Hol ɗum? O fawe ko waawa. Kanko ne, kanko baaba o ne, hoto o fawe ko waawa sabu muynam cukalel ngel. Alaa. E pammo ko waawi tan. Hoto wi tan haade on ceeri tan metti tan, nganndi aɗon pammo ko waawa. Alaa. Yo fawe ko waawi. Wa alal waris, ene waɗɗi donoowo o, hol ɗum? Ɓinngel jibinangel ngel. Ene waɗɗi lomtiiɗo baam makko e jawdi makko o. Mislu zalika, ko waɗɗinoo baaba o. So tawii baaba cukalel dewe, cukalel jibinaama. Baaba maayi. Baaba ne jogii jawdi. Cukalel ronii jawdi ndi. Baaba cawndiiɗo heɓii jawdi ndi. Ene waɗɗii baaba cawndiiɗo o hokkude yumma o ko ene ñaama. Hokkude yumma o ko ene holta. Fodde kene muyninam. Baaba maayi. Baaba ne jogii jawdi. Ɓinngel roni jawdi he. E ngel jogii jawdi. Baaba cawndiiɗo heɓii jawdi ndi. Ene waɗɗii baaba cawndiiɗo o hono ko waɗɗinoo baaba o. Holko waɗɗinoo baaba? Ñamminde neene, yarnude neene, holtinde neene. Ndeke baaba cawndiiɗo o e jawdi cukalel ngel, yo ittu heen ko neene ne ñaama, yo ittu heen ko neene ne holta. Neene muyninoo o. On paami Pulaar de mbaɗe? Wa alal warisi mislu zalik. Fa in arada, kanko jinnaaɗo o, gorko o e jinnaaɗo debbo o, so ɓe muuyi fisaalan, entude cukalel ngel ko adii duuɓi 2. Mbiɗen yumma o muyninta ko duuɓi 2. Kono so haaju makko ari e entude cukalel ngel ko adii duuɓi 2, an taradin, ga weluya, minhuma e maɓɓe, wa tashawurin e diisnondiral, eɓe nganndi wonde cukalel ngel maslaha mum ene heen. Ceerno wi, fala junaha alayhima, bakkaat alaa e maɓɓe. Kanko gorko o e debbo o, mo entude cukalel ngel. Wa in aradtum, onon baabiraaɓe jibinɓe ɓe, so on muuyi an tastardi'u, ndi muyninton awladakum ɓiɓɓe mon, e yummiraaɓe woɗɓe ɓe ngonaa jibinɓe ɓe. A seere yummum cukalel. Aywa, a heɓti ɓinngel ngel, aɗa yiɗi muynineede to yumma goɗɗo. Fala junaha alaykum. Bakkaat alaa e mon e ɗum. Ida sallamtum, tawde kay on njebbili feewde e ɓeen ma aataytum, ko muuyɗon addande ɓe ko to bannge njoɓdi, bil ma'rufi, no moƴƴiri, tawa aɗa wela, omo wela. Mbaɗee ɗum, baasi alaa. Aan baaba o aɗa wela. Muyninoowo cukalel ngel taw wonaa jibinɗo cukalel ngel ene wela njoɓdi ndi. Nawto. Neene wi ne muynina. Neene wi muyninaani. Kon seerɓe wi muyninaani. Aɗa yiɗi nawde ɓiya o to bannge goɗɗo. Ene muyna toon, bakkaat alaa. Neene wi ne muynina, kono mbiɗa en ceeri, min muyninama ko bannge goɗɗo. Ɓinngel ngel ne jaɓa oon, yo yaa toon. Bakkaat alaa. Wattaqullaha, kulee Allah koy. Wa'lamu, ngannde, anna Allaha, Allah, bima ta'maluna, ko ngolloton ko pop, basirun, Allah ko jiyoowo. Hay huunde suuɗaaki Allah. Walladina yutawaffawna minkum, ɓeen worɓe ɓe ene maaya e mon. Gorko maayoowo gonɗo e maayde. Wa yadharuna, ngoppa, azwajan, rewɓe. Allah wi, yatarabbasna, kamɓe rewɓe ɓe, eɓe panndoo, bi anfusihin, cagga e maɓɓe, kamɓe pittaali maɓɓe e nder maɓɓe, caggal worɓe maɓɓe maayde. Eɓe mbaasa reseede, arba'ata ashhurin wa asran, lebbi 4 e balɗe 10. So gorko maayi, woppi debbo mum, debbo o resetaake haa timma lebbi 4 e balɗe 10. To bannge jammaaji. Jammaaji, lebbi 4 e jammaaji 10. Lebbi 4 e jammaaji 10. Jammaaji lebbi 4 e jammaaji 10. Ndeke debbo yaltata ko jamma. Ma jamma o ɓenna, so weeti yalta. Aade ko jammaaji o wi. Ñande jamma battoowo 10 o kay, o waalata, o hesnoto kay. On jamma kay hesnete. Ñande timmata noon, ñande subaka 11 o, o heɓa boowal. Debbo hesnoto ko jammaaji lebbi 4 e jammaaji 10, wonaa ñalawmaaji, ko jammaaji. Ñande gorko o maayi nde alaa heen, limtetaake heen, on ñalawma alaa heen. Jamma o woni goo, on jamma haa timma jammaaji lebbi 4 e jammaaji 10. Ñande jamma, ñande subaka battoowo 11 heɓa boowal o jooɗo. So yiɗo daña gorko, ɗum ko haaju makko hankadi. Wa amma debbo cowiiɗo, edda mum ko jibinde tan. So jibini, gasi. So jibini tan, edda gasi. Hay so ñande heen tan gorko o maayi nde, o jibini, edda gasi. Fa ida balagna, kamɓe rewɓe ɓe, si ɓe njettiima ajalahunna, laje maɓɓe ɗe ɓe taƴananoo ɗe, lebbi 4 e balɗe 10 timmi, fala junaha alaykum, bakkaat alaa e mon onon mawniraaɓe maayɗo o, walla miñiraaɓe maayɗo o, walla baabiraaɓe sawndiiɓe maayɗo o. Alaa e mon bakkaat fima fa'alna fi anfusihinna. Kala ko ɓe mbaɗe koye maɓɓe to bannge cuɗaaje hankadi walla aandude ƴamal, bakkaat alaa, bil ma'rufi, no moƴƴiri no yo won noon tan. So debbo o timmini lebbi 4 e balɗe 10, aan miñum gorko o walla mawnum gorko o, saɗa yiɗi, habru. Baasi alaa e kaala. Mi yiɗa njalta galle o de. Min njiɗi ko ngona e galle he. Bakkaat alaa e ɗum. So ñaantiima ne kadi, hankadi bakkaat alaa. O haɗanoo ñaantaade kay ko nde o hesni nde. Kono so gayni hesna kay, o ƴeewa ganiraaje o ɓoorno. Ɗum ko alaa ko woƴi ma heen. Wallahu, Laamɗo Allah noon, khabirun, ko kumpitiiɗo, bima ta'maluna, ko ngolloto. Omo anndi nder no anndiri boowal ni. Wala junaha alaykum. Bakkar ala e mon onon worɓe ɓe. So mo hesni, fima arradtum, ko ngarduɗon bihi e mum min khidbati nisa'i. Naam. E ƴamal mo gorko mum maayi. Naam. E nder edda tawa gaynaani. Bakkar ala. Iyo. E ardude ƴamal, a wiya ko ya ƴam, mbiɗa ko ya ardu. Naam. Hol ɗum? Ngara lammina ɗon seeɗa. Naam. Ɗacca ɗon pakke sukara njaha. Naam. Saha kadi cowa wutte wax. Joƴƴina ɗon njaha. Naam. Saha ngona e wiide, "Innaki dey la jamilatun." An noon aɗa yooɗi noon. Ngona e wiide, "An noon ka joɗɗo de." Ngona e wiide noon, ɗum kadi ne dagi. Naam. Wa man yajid mithluki, an hol jogorɗo dañde hono ma? O rubba raghibin fiki, an mbaɗa andi edda ma so gasi, hewɓe ne jinma. Ngona e haalde ɗin haalaji. Hi, ƴamal woɗɗo yiide. Naam. So a ari hirde addi pakke sukara haali ka haala tan de, wada ko ɓe, naam, wada ko naate ɓernde. Naam. Yalla yam majje. Aw akanantum, walla ko cuuɗɗon, fi anfusikum, e nder mon. Naam. Eywa, aɗa andi, piɓa e ɓernde ma, so gasni hesnade aɗa resta mo. Naam. Allah wi, alimallahu, Allah ene andi, annakum, onon, satadhkurunahunna, mo on kaaloy ɗum, naam, kaala noon ɗum rewɓe ɓe. Iyo. Allah noon ne andi ɗum, ɗum tagi o dagnani on ardude nde. Tigi. Walakin ko woni, la tuwa'iduhunna sirran. Naam. Oto podaneɓe noon e cuuɗgol, dagaki. Naam. Fodande debbo o ƴamal, sa yalti noon. Hay goto hata haalan, min adi ene. Naam. Hoto wi noon. Naam. Min adi hoto ɗum ala hen. Naam. Oto fodan mo sa gayni edda mboɗo resma. Naam. Ɗum deƴƴu ɗum. Kono noon aɗa suuɗe ɓernde ma, walla noon ngarda kam. Illa an taqulu, so wona kaalon, qawlan, konngol, ma'rufan, konngol moƴƴol, dagingol to bannge sharia no mbiɗen ni. Naam. Kono ma en mbeɓani. Tan ɗen geɗe en. Naam. Ɗum kam ne dagi. Yo. Allah wi, "Wala ta'zimu," oto pellite, "uqdatan nikahi," humde dewgal. Naam. Oto pellite humde dewgal e edda. Naam. Hatta yablughal kitabu, ha yetto ko windande nde, ajaluhu, lajal mum, bi ma'ana ha edda o gasa. Naam. Wa'lamu, ngande, anna Allaha, wonde Allah, ya'lamu, ne andi, ma fi anfusikum, ko wone nder mon, naam, fellidde humde e wasde fellidde. Naam. Fa hazaruhu, ndento ɗe mahde makko leptude on. Naam. Wa'lamu, ngande, anna Allaha, Allah, ghafurun, ko jaafotoɗo, dentiɗo mo, halimun, muñanɗo ɗum. La junaha alaykum, naam, bakkar ala e mon, in dallaktumun nisaa, so on ceeri rewɓe, ma lam tamassuhunna, tawde on gondani e maɓɓe. Debbo so on ceeri, on gondani. Naam. A humanimo tan, seyɗane joli on ceeri. Iyo. Aw tafridu lahunna faridatan. Naam. Walla on parlanani ɓe farilla teŋe. On kumanama kono teŋe kalanoka. Naam. Nikahu tafwid. On kumanama, naam, kono teŋe ngala. Joni noon, ngal humama, naam, kono teŋe kalaka. Kadi o hurtaki. Naam. On ceeri. Naam. Allah wi, "Wo matti uhunna," dakmiteɓe. Naam. Oɗo debbo sa seeri ɗum, moƴƴi ko hade ma woppude dande makko. Naam. Ƴeewa wutte ganila moƴƴo. Neldamo, mbiya, "Nawanam Kumba." So heeɓi, mbiya, "Mi yaafimamo mo noon." Basi ala. Naam. Walla ɗeɗo 5000, tottanam Kumba. So heeɓi, mbiya, "Mi yaafimamo mo." Min humannoma, mi yaafimamo mo. Naam. Ɗum ne dagi. Ene dagi enen. Alal muusi'i, jaajaɗo noon qadruhu, fodde mum. Naam. Goo fof ne jogii tan. Eyyo. Ka Farayse ngonɗa walla Amérique. Saɗa felli seerde debbo, tawde on gondani, hay gotol, a farlanano mo teŋe. Moƴƴi ko neldama hunde, jaafoɗama. Naam. Wa alal muqtiri qadruhu. Naam. Paaɗaɗo kadi ko fodde mum. Ka demowo, a ala haydara. Naam. Walla ka gawowo, itta safdu, neldama goppa dande. Naam. Ka demowo, sa soñi, itta cengalal butaali, walla cengalal cammeje, neldama mo woppi dande. Naam. Basi ala e ɗum. Yo. Walla ka donto tuufeje. Ko jogiɗa ko ɗum tottata. Naam. Mata an ko dakmitgol bil ma'rufi no moƴƴiri. Naam. Haqqan. E goonga alal muhsinina e ɗoftiɓe Allah. Yo. Wa in dallaqtumuhunna, so on ceerondiri e rewɓe he. Naam. Min qabli an tamassuhunna, ko adii nde memondirton e maɓɓe. Naam. A humani debbo on naddani. Kono noon, wa qad faradatum lahunna faridatan. On parlanino ɓe teŋe. Naam. A humani debbo, a teŋi ɗum 20000. On ceeri, o hurtaaki. Wadde fa nisfu ma faradtum. Ko feccere ko parluɗon ko, ɗum heɓata. O dakmitaaki. O alaa ko neldete. O kay so on ceeri 5000 kanko, 10 kanko jeyi, o artirat ma ujunnaaje ma 10. So nagge wonno, ndendon nagge nge. So maccuɗo wonno ndendon, so sardiŋŋe wonno ndendon. Ko teŋnoɗaa mo fof on peccat. O yaara yeeso. Illa an yaafuuna, so wonaa rewɓe ɓe njaafo. So ɓe njaafiima, baasi alaa. Aw yaafu, walla yaafo. Allazi, on gorko, bi yadihi, mo ngannduɗaa ene junngo mum, uqdatun nikahi, konngol dewgal. Baamum debbo o, yaafo. On kumanaama, on naatdaani. Aan debbo, so a yaafiima tan ene sella. So baamma yaafiima tan ene sella. Gasi. So selli, so yaafaaki a yoɓat. Aan gorko o feccere tan. Wa an ta'fuwa, kanko debbo o yaafaade mo de, aqrabu, ɓuri ɓallaade, littaqwa, wonande kulol Allah. Allah wi, wala tansaw, oɗon njejjite, al fadla, ɓural, baynakum, hakkunde mon. Inna Allaha, Allah noon, bima ta'maluna, ko ngolloton, basirun, ko jiyoowo, fa yujazikum bihi, kanko woni joɓoowo on ɗum.